Sénégal. Mum wadde eden bay gongindi wonde jayne ko be kebani hakki mum en der leedi Sénégal. Sen garti en der diwan matam. Jayne ak imoto en yiluyo kabaru. Taw yidro kabaru koy ma ka ciernaajo wala ka bi ciernaajo wala ka tanum ciernaajo en yidi hebde kabaru o en der galle o don. Koronka yettaade. Koronka yettaade hayor. Et pourtant on a préfet Caldra, on a sous préfet Caldra, donc à y être debout. Hein ça aide. Allez il y a des cabarou, tu banques administration, car ils donc à y être on cabar, on peut pas y être. Donc on coche les banques bank. Mais anda ko jaina ko bengoni kola ka, mais anda ko kamengoni bi chusna ka, mais anda ko kamengoni bi badani ko puri wat deko. Ko na coche les nene ender gonde radio ha heavy. Coche les gonde de. Ko radio ni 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 ba hi ender heavy de ender foot ni. Hari ko furnam dida kam no dimbe hande hewde futini mbele di ngitti cadeele futan kobe to bangi kaburuji mbele di ngitti cadeele furan kobe to bangi kaburuji jabungul ko ala sabu hande on sa jeewi holno fori jagorgal wala bado dawrugol politique yi moto do e der fu der dakar yaha fur holno foti hol ko nawrabe fur nawrabe fur ko jeeda ton nawrabe fur ko be cogli ko be kebar dum ko wonbe ton be nawara be fura ko be gonko be jidi halde be kaldarbe moni ko ton jonno be gadda nantinobe be baba halde be gala nantinobe nantinobe ngoni jayndi yankobe woni wonbe radioji be e kambe so be gara be gadda nantinobe be nanondirta be nantinta be ay dum hewnaade ada hala ko kala ko jidda ko nanede te gonda ko nyumbade jidda ko nanti nanede nantino o nanondirtaay be nantintibe holko jogoron batande batande ko kalta ko wazi nanede ko ko golorta ko wazi yiyede jango jemi be bi hay batta wadaani hay dara a gollaani hay dara a firtaani dum ko cadeele de jaynen ko be wombe tombe nguri so gorombe beeri ada woni e radio gorre mabbe kambe be mbadi radioji mabbe be mbadi ton gona e radioji mabbe be pay arde be garda jaynen ko bobbe jaynen ko bobbe be gardi be urantabe be teyigaabe to kambe de rojji mabbe kambe nyobar wonbe hende holko wadnon so tawi ko wonbe hende ngoni jonani be ngoni baawa yettinande be ko be jidi yettinane de ko holko sabe be jette be mabbe rojji mabbe so tawi be na joni be en baawi yettinande ko yettinande be ko en abe njobo dum en ko pour yobdum en ko holko sabe njobara haldu men dum ko namdal cadeele en bayno leedi en der gollal ngal cadeele en bayno leedi en der gollal ngal ene bangeji fof ene to lamuto ene to sernabe to ene to dawrugol yankobe to ene to aldube lenyongol to ene ha tente jaynenke bado pular onka woni wona jaynenke ni onka irlaaka ni relation mo yodaani relation mo yodaani sabando kala jayni yanki jayno e demgal pular kaneddo owdo belul kaneddo cewdo e der gire mabbe kambe mum be irlaako batta ko hedi non ko neddagal sede furankagal sede be mbada laalu mubbi dede kono gongire gonga der mabbe be girlaaji dum finde mum kono biimaami ni ala e mabbe garoowo e der daalabul jayneen ko be ardibe jayen jayneen ko bodo pular bol a yera ar way hinni jayneen ko kalo pular gondo e radio sen wada jayni mum watta ko watta demgal gongal kono jayndi yanki bado pular jordo kos labdo cer e der dala bul mabbe kambe wadobe dawrugol de bimi ko ala hen yeb kal ala hen e der jayndi yankobe wadobe pular be wonbe fouta cokla goto mabbe noddu dum telephone kabaru wadi amin cogli nangame nangame e der departement ma wala e der commune ma wala e der nangame nokku mo jeyda o amin cogli en jabul ma haybataabe sa noddi wande telephone adidi jordindire gorme pour wadde mu yewtere radio wala télé wala e der réseaux sociaux mo gonda o hayde ko pular kalata wala ko pular bindata be kalata hayma haybarabe kala ne kebda élément goto e mabbe ko jayndi yanki goddo noddibe ngara tawtere da so be kali mbiabe en pular yow min ngar min couvrabe min godda jayne ko be wonbe wadobe dem godde be kala français be ngayna be mbi wonde batnimi le wolof be kala wolof be ngayna mbiabe ampular hadama be jabaade
mabbe njala mabbe njen jessina mabbe njamma seeda ha bombe d'accord wadde e tongul ko be kali ko fof e dem do godde de so be garti pulaar mbir mako tongul ay tongul tongul woni ko kalnuma eru yidi ko bidal dum minta yidi won tongul dum firti firti ko wasde gongul ko kalta ko woni wona gonga e men dum wadi kala jogi do hande sit mo nganda e liggo hen walla jogi radio en liggo hen ala e men kebdo ballal gimingale mabbe kono no be ballisi jayde godde didi fudodo hande e jaynek goddo bo jaka liñule taw wona français wadata taw watta demgal gongal puddodo don jalti don hitane wotere yewa mayi mu jeydada e wuro mu jeydada e wuro woppuma nanga goddo ko non Allah wadi leñugul be gona wallobe pesgu mabbe be gona wallitobe pesgu mabbe ko be tongtobe wodbe be yo no piri wondebe wonbe leñul mabbe solution ko jayne ko be fulbe be be mbass sewde jesi ko mbada ko be gongdino dum be njaba jangudi dum jayne ko be fulbe be be ganda pular ko demgal be ganda fulbe ne kandi e habrede be ganda fulbe puri habrede ko demgal gal nanartangal kono no goto kala hatu jini e kabaru e demgal gal nanartangal jayne ko non o jaba heblade e demgal gal habratangal o jaba heblade e magal o jaba heblude e magal o jaba habede e magal o jaba darade e magal taw fuf ronor ko sharia taw wona e dol dolagu wona e fitina wona e duku sada gollo gollal nga ganda gollorta ko gandal ada gollo gollal nga ganda gollorta ko karallagal e ñeñal juuti boy yimbe ko tawrobe ma hen hokki yurtande e hammi amadou li bandira be jafu kadi kanko yafo holande jaynenki bodo do pula buru hammeli o welnake goto ko walako telma en laabi fawe gandal sada wela arat sada meta arat hande woni yimbe ni noddobe mu hamme mbudidi mbada kam invité émission ma hamme mbudidi ngara galle jiwrdin hamme mbudidi mbodi ni holko sabi dum o jab jangudi o jabi gollade e ko wadata ko wadde enen ni alay sago jaben jangudi jaben gollade e demgal gal badeten gal mbasin hirsirde gal mbasin yurmikinade magal mbasin wonde bayebe magal mbasin wonde al yetimebe e demgal he dum hayana way dum setati holno fur sidji bada créé holno fur radio ji gonda holno fur balle medda day taw imi way leñule ken saaji ni ko seyla ma wonbe be jaxale ngi le ballan ma dumé de ngal dum sin wonan ko dum do sin wonan ko haalirde gonden mami limtane fodde situji nay wala joydi gandumi ko fulbe jogi dumen te aben jogi kaldir mabbe ngala hen haju amna nay situji nay wala joydi gandumi di fulbe ngone hande e tonkude e mawnide e dolnude te aben jogi radioji mabbe be ngala haaje golrobe wombe rombe bi wasi o furankobe e gede tati bon wasi o be jangde bon wasi o be golle bon wasi o be e dental njangen pak sen jangayen ko dugiten ko yar hay nokku sen jangayen ko dugiten ko yar hay nokku enen mawbe njangen sen jangayen njangen besguji men sen gasi jaben gollade taw ko golle jencinoje pewni soji gurne meje men kala ko mbawda jambude ndanja diplomatie ha hewi sa weccitaki din diplomatie mbattuda dum hebloji har karaliyan koji a naftorta ko gal gandal wadde njangen mbeccitudon jangene batti dum golle so dum gasi ndenten enen jayni an ko be fulbe be wadobe e demgal pular be ngongdi den ko batten ko irlo den ko batten ko nyanten ko batten ko jogono den dum fandare laptunde dum tan basirum bandirabe Allah jaram be jaram ma windere ko sin ganda hor ma won ko internet wonon situ goddi dini alani hando kabru ki on yaltata ko e resources sociaux je e demde godde de bi wasi fuutan ko be wala fulbe be wala bandirabe be fuf bo wasi yimbe be debe batta hakkille e windere tv sabu windere ko sen mo ganda hor ma kala kabaru aduna yanki ene wawi yaltude mum sabu indere wi indi windere wadde ko kala kabaru aduna yanke ene wawi yaltude e nder odon sen on sen non hani ko wallede kon en hani golle Umar an saaji wi an gile puddi day radio gile puddi day jeyni kagal Umar ha hande jarta koyde hono fori puddo day hande jeyni kagal wirto be mbima to armi nawor ma grand holno fori fuddi be cagal ma ko boyen hebat batire mbiwa gar armi nawor ma to mi wori ma deposer holno fori
ça a dit ben comme jogi ko 99% ko leñu men hokki ene en jooda en koy men yobe mballit setuji di yobe mballit di Windere TV be bade hen doole mabbe be bade hen jawdel mabbe be jabo wadde hen abonné be abona hen be ganda hande ko dum Allah jolni ko Allah jolni ko dum yimbe jola la nak Allah jofi jolen hen soko duñi jofen jofdene bandira men so Allah jofi lanum winde tagor Allah fu wi jola hen onu umbi on jola ha hen on jolta tagor Allah jolo re lan hen de tagor de koko yahar on kon arobe te jolo do maayo he parce que maayo minen subal mbir ko sa jolane langor yahar ko bawr wamban ma lumbin ma so an ka jolton